Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na musibbe haray ko ati komido hiwro fo mido lando stay woni fo ido ngejam menenga ko alhamdulillah meden e jam haray on yafoto telephone hon kunno de ko no de seda kono la kulli halin en daray siko yewteten kon sifamuto e haray tawo mido yafino jama o mi andasi don nande lan parce que menen do ko jemma ko telen 3 heures du matin ni wobbe no dani kurala kulli halin de tawno haray en hebata tan yewtugol e yani tanjidin no fan e ko do wadi haray hiden da fala yewtugol lo ko buri rabbitude insha Allah haray o do video e mi do tori on yon partage mo no wawir do wo fi yo hewtu yani kala jonnanirde moje kala miji do ko moji e kala fala do wadde ko moji nam wacce hakke kon wonde yewtugol do fi mo ko fi o ka fejjuro do fi Amadou Simba nam inno dem fi Amadou Simba bay ko fi ma ko wona yewtede yewten do inshallah parce que dun do hani na dum on ko pode seda kono hanani yani julbe ben kabe yewta fi dun do fi hon dun non de tawno si tay woni ko a juldo problem no hebe an ronka wolude kono si problem hebi siddo ma wala problem o yaaji ha o memine laado Muhammad nam wiuden si problem o yaaji ha o memine laado sallallahu alaihi wasallam ma o memi Allahu rabbus samawati wal ard haray ko la budda ko ma yewten fi mudu jonnon do yem fuddade hala kan mi toro jamaa on yon jento moja wattanu yili e ko yewtoten kon insha Allah haray kadi so hebi fejjingol o do video ha o memo nam so hebi fere fejjingol video on ha o hewto ya Amadou Simba haram do tori yon fejjimmo e nam haray en yewta do si Allah jabi fi piji tati nam wala fason yimbe tato wala fason yimbe tato insha Allah e der o situation mo Amadou Simba hebi do kono joni do ta ho yam fuddade haray en jentoto audio seda ko o wadi kon kanko Amadou Simba yani audio min mo mi hendi on ka wi don o motori yafuye parce que min Allah wallilan yennore ko wadi kon mi ali minanali alhamdulillah Allah hollalan ha nam ha woni e fa sama ka rezo sosioji mi humpitaki don non Allah nani nari lan don don alhamdulillah mi do weltani Allah jonnon haray jentoden do audio makko seda on sai mi yewta ko mi fala ko yewtude ko moni ko yewtugol do ko berukun Allah famini lan wana opinion ma an wondo jentagol lan on wana opinion makko kanko Amadou Simba ko beruko Allah famini lan ko mi fala yewtugol jamaa on si jamaa on jabi be wattana yili si be jabali bo kala wada ko fala kon insha Allah haray jentoden audio on taho tori ke ya fu e kala juldo kaduna kala won do juldo tawata ko avre juldo nan tori ma ya ya falan derapage ngo hare ko dum aduno la wol kol do parce que mi façon vidéo ji dim fo no yal tu de kono min ko ko jomang ya fa to lan kon ko dum do buran lan importance ken si jomang ya fa ni kelan hare ko dum mari importance hare ko ha do wa tawite wala donc are mi do wiɗi fo toujours Amadou Simba fop no andi ko giɗo leñol mo ngimmol are mi tubani Allah mi tubani on mi tubani Allah mi jogitike koyɗe kala julɗo kaduna na pullo ni autre chose kala julɗo are kadi lantori surtout stas ɓe ɓen fop yoɓe yafolan ɓe yafinanalan jama on parce que andi ɗum ɗo na fi min entran e goɗɗo mi hulata nam haray en yewtinta do video makko fo en nani ko wi kon wi den hoyrende nanu be ben nani min Allah nani na Allah mi falaka kadi nande joni ko ko wi kon
o yafo to hande Facebook kango no deko no de moja inshallah kono en debrouiller do parce que sen coupi o yawata do mannade o wi otorike jama on fo yafu ye otorike Allah yo Allah yafo mo yo Allah taw harako yewti konko gonga makko ko dum woni kabernde makko o ninsi ko o bonniko o wi otorike jama on fo yafu ye ko o derapi konko wadi kon derapage ha o yahi o memine lado sallallahu alayhi wa sallam ha o yahi o memoy Allahu rabbus samawati wal ard joni no haray hala jidin duudi modja wobbe wi karamo ko be ngala wolude ko gonga wobbe wolali wobbe kanyun kadi ari wowliri no famiri non e no falirano joni no o wi kanko himotori karamo ko ben kadi sitay woni be yafa ni ke moyo be tarano mo kadi jama o yo yafo jonno min kono mi fala yewtu goldo no min dir yonno wona opinion hay goto moni halde do ko kubiru ko Allah fami ni rankon inshallah dugol yani o wadugol bonnere faljugol wadugol bonnere est ce que dum yani no existe ka exista wadugol bonnere faljugol wala bonnugol hare ko min nata en taw bonnugol ko fason didi wodi bonnugol anden taho bonnere ko ko wadi da fere ala feccere fere ala baytun ko biddo adama a bonnay a faljay dum wona mi wawli dum ko ne lado meden muhammadin sallallahu alayhi wa sallam be maki honno be maki kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun ne lado maki bibbe adama be fobbe faljay baytun ko biddo adama ala ka yaltado e hadis ne lado fu faljay be maki ko hombo non buri moddude be faljobe be wi ne lado maki ko buri moddude e faljobe fu ko ben tuba be si be bonni be falji be yilto ka Allah be tuba automatiquement ko ben non buri moddude en andi sortirgal ala sahaba be landi hay onon ne lado be maki hay min mi faljay izan ko don hatti jonno kondo mi fala wolde do neddo si o bonni abonni Allah wala abonni ne lado sallallahu alaihi wasallam ma abonni kala mo bonnuda bonnere mande konde woni dangereux ko reaction ma on après bonnere mande ko dum don hollata yani ko dum don hollata gravité bonnere den reaction ma on après si abonni ko dum don hollata gravité bonnere mande valeur bonnere mande ko dum don valoriserata bonnere mande mi jonno exemple ji didi taho do yem fuddade ndare hakkunde iblis e Allah subhanahu wa ta'ala ndaro hakkunde iblis e annabi yani ndaro hakkunde Allah e annabi adam alayhi salam iblisa kaka leedi do o wonno Allah tagi mo o rewi Allah ha Allah yetti mo nabi mo ka aljanna o hodi ton o wonde malaika ben Allah tabaraka wa ta'ala nde o falano tagugol annabi adam o yamiri kala ko woni ka asama underto malaika fop o wi mi do tagude neddanke se mi tagimo mi gaini on fop modon sujjanemo nayanemo on fu be fu mabbe be wi awa bay Allah tagi adam yuden do ko fi bonnere nden taw wonde yewtugo ko no woni ta reaction bonnere nden bay Allah tagi adam Allah wi ani malaika be ngon fo sujjane adam malaika be fo sujji illa iblisa sina iblisa aba wastakbara o sali fi o maunintini yonno naam bay o salike kanko iblis Allah jonno demo porte de sortie malaika be fo sujji sina iblisa Allah fala wadangol mo porte de sortie Allah dalani mo hondu ya iblisa ko ayyo iblis ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu yadayya ko hondum haduma an iblisa nde sujjanta ommo mi tagiri juude ande ma konko mi tagiri juude ande ko fi hondum hadi sujja Allah dali astakbarta amaunintini am kunta minal ahalin ka alati etunintini be bungu be ben ko dum hadi sujjana adama amaunintini dare response iblisa onnani andi Allah jonni mo darugo soynay Allah yafolam mi tawaki e mi yejjituma dum mi bonni kono yafolam konu iblisa jabi Allah
hollugol bewre den o wi ana khairun minhu mimmi do buri mo mojjude ko dun hadi mi sojjana mo parce que o wi mi lam buri adama valeur ko dun hadi mi sojjana mo kon fami iblisa inni wo hondum wo khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin atagi mo kanko e lopal min ko yitata goda la yite no sofi andi iblisa ko yitata ga bay o jabi ke dun do Allah Allah andi o tey pas o maunintini o bonni ha gasi yani o ninsali kadi ko o bonni ko e hore ko bonni ko fo kon no wi Allah dali joni bay tun Allah andi wondema o maunintini Allah wi animo fakh Allah dali fakhruj minha innaka rajim yaltuka aljanna nga fes anko arada do ko huda do yaltu derga Allah dali wa inna alayka la anati ila yawmiddin woni e hore ma'a kuddi andi min Allah Allah dali woni e hore iblisa kuddi makko din kanko Allah ha honde tuma ha yalwal qiyama dun do ko reaction iblisa on ko sali kon sujjugo le hore mum ko reaction makko bawto bonnere makko den ko dun defi mo odo problem ya for today ma Facebook kon ko no bonnude hande nam arten honto arten ka annabi adama alayhi salam bay Allah tagi annabi adam Allah wadi nam bay Allah wadi be kander aljanna kambe nene hawa Allah inni wala taqraba hadhihi ash-shajarata wa taw batto dengal do leggal fes iblis ala dum on coupe de mojjam ya foto lam parce que min tigal suti do no coupe de nam iblis ari o sowin sini baba adam enene hawa ka aljanna fiyo be nyamu leggal ngal Allah nonni be tabe batto ngal fes be yai ha be nyamingal wandi ko ordo mo Allah komandi on fami iblis Allah jonno mo ordo o sali wadde annabi adam Allah jonni mo ordo inde ta wado dun do o yahi o wadi o ngandi be fu be yeddi ko Allah wi kon ka be fu be yeddi ko Allah wi naam joni non ko hondum ndare do Allah landi do annabi adam alayhi salam fi yang andu si goddo bonni ko reaction makko on darete wona bonnere den tun ko ma ndarta reaction mo wadi on taho annabi adam alayhi salam Allah landimo Allah wi nam Allah tabaraka taala o dari ko ayyo adam emi hada no on wota on battongal leggal mi wi anano on wota on battongal leggal few konu be jabi kambe bay Allah landike be min nanon to on battongal leggal Allah dali wanadahuma rabbuhuma yoma mabbe noddibe o wiyani be hondum alam anhaakuma antilkuma shajara wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduw Allah wi ene adama mi hada non taw battongal do leggal sako me mongal mi wolana non kadi shaytane ko ganyo mom on andi iblisa kanko bay Allah landike mo konno onyino ana khairun minhu ka mimmi do buri o mojjude jente do response annabi adama o Allah dali fa qala be wi rabbana jomi amen zalamna anfusana menen men toni wonki ji amen din fa illam taghfir lana wa tarhamna si ayafana ki me yurmin damen lanakunanna minal khasirin menen men lato to e perdu bebe o yi response mabbe on response iblis on certika Allah landi no iblisa ko onno honno so jana baba adam onni memmi do borimo be do Allah inni min na non taw memu le gangal ben ep joma men men bonni men tori kema yafo men sa yafana ki men me woni e der perdu be ben o yi reaction mabbe on sedi Allah dale aya go fatal fatalaqa adamu min rabbihi kalimatan fataba ilayhi aw fataba alayhi on fami Allah andini mo kongol tobo buye o tubi Allah jabani mo annabi adam ko do winde bonnere den ko reaction ma on joni Amadou Simba o wadi ko wadi ko o arti o wi'i o bonni o tobi konnun enen woni ko duade wadde en tant que biddo adam wona enen woni nyaaw golmo ko yen jabu ko wi ko o tobi kanko o decide bay mo andi wona an wondo landaru de on wona min wona biroma ko wona bemma ko bonni ko Allah ene lado si o andi o tobi o tubana ben o labbinana ben amma an emin ko hondu woni golle men den ko hondu wawon de reaction men on ko en jabu ko bano adam fo bonna ngela do makiri non ka fuddode jabe wonde ma o bonni
o wi o tobi enen ko don do wawden jogade kanko ko haaju makko ko labbinangol hore makko tobubu ye makko jonno ndaren do enen anden ko hombo wonden e gollidugol ko hombo woni Allah ko Allah Amadou Simba yennika enelado ko hombo woni Allah rabbu samawati wal ard nelado sallallahu be fillani ke en e kissaaji fejjunoodi tambani israiliyan kobbe fi en andu enen do taho ko mi woni wolande dum do ko jogi ben wonde mako Amadou Simba wadi kon pellet kala juldo nan do dum metaymo en aroye dum don ka fen me joni fi wota e wonudo saboten ha wolen halaji din di bonnana en golle men den ko dum mi fala yewtu golden do fi wota en hebu nam fi wota kanko o bonno enen heben problem ka Allah paske no wawa wonde goddo bonna an hetta resulta bonnere makko den nelado sallallahu alaihi wasallam be maki yimbe fejjuno ben ka bani israiliyan kobe odo hadis so ndari muhimo ka sahihul muslim ko odo sahabajo wi'etedo abu huraira filli hadis on ma wobbe go kanyun kadi nelado sallallahu alaihi wasallam be maki no woduno worbe dido weldunobe tan bani israiliyan kobe tay oya ko gorko mojjo nam oya ko gorko mojjo rewowo Allah juulowo mojja oya gorko o juulata ko wadugol ko boni tu woni golle makko o rewata Allah fes kala bone o arai o wada tuma non oda kanyu lere juulugol yoni wo gorko mojjo on o yaha o juuloya o arawdi inna dimmo makko on accu wadugol ko boni yahu juula yahu rewa Allah on gorko bondo o jabo o ya da'ani wa rabbi accidan e jomi an da'ani wa rabbi aw wana aw woni jomi an accidan min Allah tagudo lawon tuma kala o yenni mo yaw wada ko moji immo ya ha juula accu adugol ko boni o inna accidan min e jomi an nelado sallallahu alaihi wasallam be maki nyande go o do gorko mojjo o iwi juulugol o ari o tay o yano wadde ko boni o wi ay an nam moddudo juulowo on o wi ay an o wi wallahi la yaghfirallahu lak subhanallah o wi an wallahi Allah yafata ko ma fes gorko moddo juulowo on bay kanko mo rewde Allah himo moddi o da kanyun juulata rewata Allah few o sinyani mo directement o wi Allah yafata ko ma subhanallah nelado maki bay o wolingol do kongol o wi Allah yafata ko oya Allah subhanahu wa ta'ala onani dun kasa makko doga o wi hon dun o wi man zal ladhi yata'alla alayya Allah aghfira li fulan Allah dali ko hombo woni o neddo wondo bewugol towugol wowlugol e hore an ko anda ko grad hombo o mari ha o wi ami yafata ko oda Allah no landa de ko yani ko raison hombo an juldo mojjo o marda ha wiuda Allah ya fata wallahi hadison mo ka sahih muslim wallahi wana hadisi kitado be wi nelado maki Allah dali ko hombo ni bewde hore an ha wi ami ya fata ko karijo Allah dali automatiquement Allah dali hondum قد غفرت له واحبطت عملك الله دالي او ميافيك مو كانكو مو جولا تانو مو ريوا تانو الله ونو دو واد الله دالي او ميافيك مو واحبطت عملك مي بوني غوليما او ونو دو واد دي غوليمو جيرين او ونو دو ريودي الله او ونو دو جولو غولون مي بوني غوليما دين سابو تونكو ويودا كون ميافاتا كو اودو اذا اندي كو هونتو يورمندي اندين حتي hida wawi ko antagimo hida wawi de mi yafata ko mo subhanallah idan neddo tanke himo wuri wata tajano mo wana awoni Allah dum do ko fi hon dum ko fi andingol en kala wondo bonnude watto e makko kanko Amadou Simba dambugal tobobu yenga ngal fermaki himo wawi arde ka Allah o toba dum don bonali joni non Joni no
joni non e arten gorko goto kadi nelado sallallahu alaihi wasallam fillike kadi gorko goto toujours e tambani israelian ko ben wonno do wadde ko boni o bonni ha tay kanko tigi hondum kanko tigi o felliti si o mayi o foti e Allah tun Allah sunnaimo kanko tigi o felliti dum baytay depi Allah tagi mo wadali mo yere bay hewti ka o maya tay mo mari bibbe o do kadi ko hadis mo nelaato sallallahu felli o wi si o mayi yo be jettumo be sunna fura e makko be jetta hendu yani ndondi fura e on be naba goddum ka mayo be yola be jetta goddum be daka hendu o wi paske o wi bi e makko ben ene onon similandike on hande ko honno min mi wayi e modon benni ko babirawo moddudo o nyawa min o mo yoton ala bur o wi min o mo yoton ala bur do bonde a hewti mo Allah tagi be hando be Allah tagi ben fu o wi kanko buri bo fo bonde o wi wallahi si o fottoyi Allah ton Allah lettay mo paske rabbindi nay woni o wi yo be sunno fure makko si o mayi be naba ndondi ndiya be sen e tumbo be naba duma honto be naba duma ka kaduma be naba duma ka changol be naba duma ka hendu fiyo hendu ndu ruwi tahimo hutiti o holaki Allah no wawi mo immintinde yani ka o mayi don dun don tunta ko wadugol keferuno be wi bay bi e makko be bay o wayi bi e makko be wadi dun bay o mayi bay be mayi kon be wadi be inni wo anno be jetti be sunni fure on be nabi ndiya ndondi ka hendu Allah tabaraka taala o wi ani changongol ijma ima fik o wi ani hendundun ijma ama fik o wi hendundun e changongol mo kala yo mobu ko jogi ko woni mo ko ndondi o dondi Allah kanko Allah mo intini o do neddo darni mo yeso makko kanko Allah o inni mo hondum onni ya abdi ma hamalaka ala ma sanata ko hondum defuma wadugol koko wadda do ko fi hondum wi anda si amayi yo be sunne be senda ndondi ni fi onnun afala ka ye jidu o wi ima khafatuka ya rab o wi Allah ko baylan andi ko mi bonno ma kon no dudi ko kulol ma mi hulu Allah wi awak gadda ghafartu laka Allah ya fanimo bakatuji makko din fopna di mo aljanna ko ko en andu e mara droit wi gol Allah ya fata ko goddo ko Allah andi ko hombo ya foto ko Allah andi ko hombo ya foto es konfami amara droit an a neddo wi gol Allah ya fata ko kari no gasa joni arten ta Allah dalika Qur'an dare Allah no sifo fi yimbe bonnaybe yimbe bonnube haa wi onadaay be aljanna yani onadaay be yite o wi o luttina be der ton kadi o wi hondum o wi illa man taaba wa amana wa amila salihan o wi siwana ben tuubube be golli golleji moji be wadi hondum o wi ulaika andi do ko bonnunobe haa wi onadaay be yite ka o wi o luttina wi illa man taaba siwana on tuubudo o rutti Allah wi bedo ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat subhanallah Allah dali bedo wana yafana golbe tun inna mi yafani ke babakatu mabbe on sibe bonni be arti be tuubi ka makko ko wadata o sanzanay be din bonnereji di be marno fu o wattana be di handen kadi moji yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat o wi o wattitay boneji mabbe din dibe bonnono din o wattanay be din do mojereji ndo ko hollugol Allah ko yafoto do bakkatu ndo ko aya Qur'ani na hadisa ko ne musallima o sella wiuden dun do wana Amadou Simba to wonde wolande ko kala tawdo no bonnude Allah subhanahu wa ta'ala wata tajo mojjere Allah den kala bonnere de bonnoda ko buri mawnude e bonnereji din foko wadugol shirk si atubi do e maide Allah yafanto ma haysko shirk wada ko dun non buri mawnude e kala bonnere ko bonnete ko jonno fejjen do Allah dale ayago ul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim Allah dale ko ayyo Muhammad wi am be jiyabe am bonnube e hore won toñube wonkiji mabbe din bonni reji hulbinidi dududi mawnudi ul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim o wi ali go julbe bentun ko wi do ko kala jiyado bonnudo ha fejjintini hore woni
o wi ila taqnatu min rahmatillah wota on tajo zame yurmende Allah den wota on tajo zame yurmende Allah den la taqnatu min rahmatillah wota on tajo o wi hon dum subhanallah Allah dali inna Allah ande famon no Allah yaghfiru dhunuba jami'a himo yafo bakka tuji din fop do Allah inali go sina dun da o wi jami'a o yafo to minni no menenga ko 3h di matin ko do wadi mi ala wol de moja on fami o inni inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a as kon fami dun do ko Allah tabaraka taala jonni o do aya o wi kadi innahu no kanko Allah huwal ghafur ko kanko tigi woni yafo to do on arrahim yurmetedo dauti en firun do joni no do ko fi tubu bu yeng en andido enen en tanke juldo ko Amadou Simba wadi kon do dua mettude kala juldo ko non si o tigi wi o tubi ko ma acci damo ay Allahu rabbus samawati wal ardu mid andi nam video no rato de seda mi nam o yafoto ko duma on woni problemo si o tigi tubi e yi ko da hebuno kon ka be worbe dido gorko mojjo on ba yo wi Allah yafanta ko oya Allah bonno no golle makko den idan wota en jodo wi en o do ko bonni kon Allah yafanta ko mo sabu wallahi si o fewti Allah o wulli o labbini bernde makko den Allah ko rah on fami Allah yafoto mo Allah yafoto mo jonno konno mi fala artude ko fi yimbe wombe ben kadi yanangol ustaz Muhammad Bari ittude makko kanko Simba do ko conseil moni mo jonnude e kala tawdo no monani ustaz Muhammad Bari Espagne ko be wowli kon parce que do na yan daror ton sengo woto ngon ko lasi min yon do e yewta do fi façon yimbe tato e yewta fi makko kanko waddo bonnere den yewten fi wombe ben parti makko yewten kadi fi opposi ben ko wadi kon ustaz Muhammad Bari video mo be wadi on boy inni ko be wadi ko modja kono mi yewto hunde wotere ustaz Muhammad Bari hiden dua weltagol ko tay kon sika mabbe hinoka community men parce que nela do sallallahu alayhi wa sallam si be tousama si Allah tousama kala juldo no dua dua opposagol si nela do memama an a juldo nela do maki goto e mon gomdinta ha hondum ha yidol lanka wonkiji nam buri ko yido don kon biro mo e bemmo es kon fami buri ko yido don kon hay hore mo izan si tayda andi si biro ma yennama bemma yennama dum uttata e ma izan nela do no ma kam ma da do yido golbe buri biro ma e bemma andi si nela do yennama dum do ka wonirde ni tun e ma ko mi konseta do Amadou Simba e kala onon tawbe ben ko on jurbe mojjube wota on kondan ustaz Muhammad Bari Espagne Amadou Simba yo o famu no gasa ko sabu reaction ustaz Espagne on wadi ha o andi o bonni ma sagu siba di reaction ji kondanu be ben ko wadi kon be minimizimo be yennimo wota o kondanu ben sabu yo andu kanko o yenni burdo on fami idan wota o kondanu ben don kala ardo wi imo ko wadi ko mo ya e yewti fi tubu buye makko hiden jabi mo wahi tubu de imo wahi tubu de kono non ustaz Muhammad e kala ardo inni wondema ko wadi kon hana ko wadi kon hana ko ustaz Muhammad Bari wowli kon joni indugol fi yawgol ittago jente ko Allah yew dum do wona mi woni wolde ko Allah yewti jento den aya alqur'ano parce que do ko wonde yewtude wona ko iwri e men ko immorde e hondum e Allah subhanahu wa ta'ala e yewti ayeje addude den fi tubu buye en addai kadi ayeje yewtude den fi si Allah me mama fi si nelado Allah on me mama ko hondum do wonde reaction on say ndara no hore mo eske don do ko ndanugol ustaz mo Allah dali innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم نعم او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا
Naam khizyun fi dunya walahum fil akhirati adhabun azim. Allah dali innama jazaa'ul ladzina ande njoddi ben yuharibuna Allah beno haba Allah beno darto Allah wa rasulahu enelaado Allah on wa yas'auna fil ardi fasada hara hibayara ka leydi bonnugol Allah tabaraka taala o dali hondum o wi ijazaa'uhum yani njoddi mabbe din ko hondum ko ayyu qattalu konde be warete na dum ustaz Muhammad ko Allah yawti dum o wi konde be warete ayyu qattalu de be warete aw yusallabu ma be fempe de den ko fonte de las fempa pontir rika koingal fempa pontir rika jungo nam fempa pontin juden didi e kodden didi ko dum woni ayyu sallabu ma de be fempete on fami aw tuqatta aydihim ma dum juude mabbe den taje wa arjuluhum e koyde mabbe den min khilafin harandu lutindira yani jungo nyama gon taje koyngal nana ngal taje ko dum woni tajugo lutindira on fami Allah dali si dum don fo wawali wadde haram wawata wadde dum non fo leedi ka won non aw yun faw minal ardi ma dum be rade be pottintine ka sare don fiw ka leedi don fes be pottintine don fiw Allah dali zalika dum do non lahum ko wadi dum do lahum ko paski on wadani be khizyun yani no wadani be ka aduna do lo yani kwente kon koyera jasere jas Allah dali wala hum no wadani be fil akhirati kal akhara adhabun azim lette maunude jonnon jente ko Allah sakitori aya on kon nani Allah darniro aya on illa alladhina tabu min qablu nam illa alladhina tabu min qablu an taqdiru alayhim fa'lamu anna allaha ghafurur rahim Allah dali ko dum da woni joddi din ko be ware ma dum be fempe ma be tajite ma be lade ka leedi ko alwi kono o wi hon dum illa alladhina tabu siwana ben tubube on fami ko adi on nangu Allah dali si be tubi be jabi haray ande Allah dai ko kanko ni jabowo tububu ye on ko kanko woni jabowo tububu ye on idan haray Amadou Simba himo wawi tubude ka Allah wana enen yafotomo ko Allah subhanahu wa ta'ala enen on ko wawuden ko o juldo ko ko wadi do e finga mum wala dum windali mo kefero o wontino goddum gogo sitaino hara o dartino ko iblis wanno ko o bonna ha gasa jama on wada reaction o arta o inna o tey pass mo metti woyo nangumo don handen kadi en fop meden en darotono wi en yo sariya o nyinne hore makko kono o bonni o andi o bonni o arti o wi o tubi ko kanko andi yo tubu hakkunde makko e Allah ton ko woni wota on kondano wo daribe ben kadi waje reaction a juldo mojjo sinelaado memama bernde mande yejaaki a dimbaki andu imanu ma on no manki haray do ko wi'eten Allah wadi Amadou Simba o memaka fuswa dali mo ha o hebi hakkil Allah ar wadi hakkil o hebi hakkil o tubi ka Allah o wi o lande ke karamo ko be yobe yewtu fi mo mimmi wona mi hewtali wiyede ustaz kono non bay haray sisiga dun do yani ko ya wolu ber kun Allah fami ma kun ko dun addilan do wolugol haray himo wawi tubude o rutto ka Allah kono non konsey ko mi jonnata mo kun wota be okkumo erreur o yenna do ustaz Mamadou Bari ma o mona no be ma o wada goddum ma o yenna do kala yani holludo mo mettende dun do paske yo andu ko julbe ben o memuno sabu dun kadi wadi haa hebi hakkilo arti nam o arti o tubi ko sabu ko yimbe be react kon si fo jodi no fanki paske mimmi yali video min ko hande jemma wallahi ko hande jemma mi andi fimu paske mi yi ka face paske debal do fo mi natali mimmi andali do wadi ko hande jemma mi yi do yimbe ben no wawla inna o do yenni dun do wadi dun do on sai mi video Ustaz Mohamed Bari haray ko yem famu dun do no do amir idan ko metti kon Ustaz Mohamed Bari wana ella e mabbe non ko paske kon Allah e nela do mema si tayno hara ko lando go yenna ma kambe yenna benni yo Amadou Simba no do warede harayno be toñi fami fo en kon dana inobe kono baytun ko nela do mema do ko be yetti kambe ko action quick ko action yawdo be yetti ko action fami si o artano o jeji harayno ko be woli kon ko dum o do no wadede wallahi en jangi ayal qur'ano si tay o jejano o tubano o ruttanoki harayno ko Ustaz Mohamed Bari woli kon ko dum do no wadede
Thank you.